Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. As-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Allahumma ja'alna minhum wa minal ladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wallahumma thabitna indal maut bila ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. Awa inshallah hande en continue o série meɗen mo wiwɗen mi wawi English. Mi wawi English enugol ko jangugol anglais ka haala pular. Joni noon ko ndo wonta épisode meɗen ɗimmo e wanno épisode moyno ko to be verbon ka affirmative, oɗo ko to be verbon ka négative. Joni noon tawaɗen kontinde ɗo, si tawi on tigi ndaare tu won ɗi vidéo ji ɗo fiyo windu commentaire leydi on, ma waɗa j'aime, ma waɗa j'aime pas, haray ɗum ɗon wona ɗum ɗo woni importance, mana ɗum ɗo woni anniye vidéo ko ya ndaru vidéo on fi ya faamu harande ɗen gayna. Inchallah a wawa innude honɗum mi wawi English, a wawa innude a wawi haala anglais on, hara a nafitore. Donc ɗo joni premièrement e waɗuno koynuɗen ko forme affirmative. Ko nonno on forme affirmative en innuno ko kaynaten I am, you are, he is, explique ɗen ɗum ɗon. Joni ko honɗum sendidiri on affirmative e o négative. Affirmative on si innino rawni, golle négative koynugol rawna. Si affirmative innino ɓawli, négative on inna o ɓawla. Si affirmative innino juuti, négative on inna o juuta. Donc si tawi cours affirmative on famino moƴƴa en ino I am, you are, he is, she is. Négative on kanko ko honɗum o ari o waɗi, o ƴettu konko affirmative on addi, o ñembi ko affirmative on addi, woni honɗum ehino I am, you are, he is, she is, it is. Kono ko honɗum jonni mo doole yo wawu yeddude affirmative on ko ngol bindol boɗewol inetengol not. Si tawi a jonnama phrase affirmative haɗa no waɗi sujet verbe complément, ɓennima wattu mo négative, ko honɗum watta a ɗaɓɓite woni am on, ma ɗaɓɓita are, ma ɗaɓɓita is ka nder phrase. Sa yimo ƴettangol bindol boɗewol inetengol not, takkangol ɗon. ƴetta bindol boɗewol ngol takka ɗon. Ka takkuɗa wo bindol boɗewol ngol haray ɗon hande kadi woni honɗum woni négative. Joni en ƴette ɗo exemple, parce que hunde kala ko exemple. Si exemple on ala haray famugol ngol no satti seeɗa. Joni noon sen ƴetti ɗo o phrase ɗo ɓay fof no andi ko mbaynete Obama. Den ƴetti Obama is the president. Obama woni président on. ɗum ɗo en yi nder ɗo is, wona o is kono not ala yeeso makko. ɗum ɗo ɓeni the presidents are tall, lamɓe ɓen no juuti. Donc en yi are, sifa o are, donc ɗo ɗum ɗo holli en ko affirmative ɓay not ton ala nder ton. Si goɗɗo non joni lango phrase o ni kaariɗa jangi anglais minni mo hi o ena watta nan ɗum ɗo négative. Ko honɗum watta a ƴette on o musidɗo ma ɗo not, ƴetta not on, ƴetta not waɗa honɗum addamo hon to yeeso is on ma are on ma am on, ko ɗum yewtunoɗen fimu inde yeeso is on ma are on ma am on. Donc si ɓeyni is, min mi ƴettimo mi takkimo yeeso is on, wona Obama is not the president. O phrase wonnoɗo affirmative, o wontiɗo négative sabu honɗum not on tum. So ɓe jonilan phrase ɓeynilan the presidents are tall, jonno min kalan fala comportade mi manto min nala nani anglais ɓena watta nan o phrase ɗo négative. Ko honɗum mi watta mi ara tu mi ƴetta not ton
mi kola ɗo. Donc ɗo wona the presidents are not tall, ɗum ɗo woni président ɓe ɓen juuta. Donc ɗon hare woni négative. Joni noon si mi aru kadi mi tawi ɓe windi Obama is not the president, wona Obama woni président on, ma the presidents are not tall, président ɓe ɓen juuta. Lan comportade mi holla min miɗo darde, mi wawi English Facebook, donc mi nani anglais. ɓeyna watta nan o phrase ɗo affirmative. Kon ɗum mi watta mi waɗani mi itta tun not ton, ara yande kadi o woni affirmative. ɗo kadi si mi ari mi waɗi ni mi itti not ton, ara yande kadi oɗo kadi o woni affirmative. Joni noon secret goto, aɗon comportade non nani anglais faame taw moƴƴa ko expliquana ɗon kon. Mi fillito fi sendidirgol affirmative e négative ko not on sendidirta ɗi. Ko noon are taw ɗaɓɓito moƴƴa taw verbe to be on. So ngiyi am, ma are, ma is, ma o are ka nder phrase, ɓeni o watta nan o phrase ɗo négative. ƴettu not on waɗamo yeeso am, ma are, ma is. Hay si tawi phrase on ko 1000 km, an ko are on, ma is on wonɗa ɗaɓɓitude ma am on, kayiɗamo wo waɗa ɗon not. Ta jiñuma panikoɗa waɗa not on hakkunde ayon e am on, sina ɗum haray ta innu ko mi wawi English daruɗa. Donc ɗo non kadi wona ko ɗuuɗi, si ɗum ɗo famike ko hedditi kon hare no wawi wa yarugol ndiyam ɓuɓuɗan e yaasi wulɗo, par ce que wona on tigui to no wawi wa yarugol ndiyam, par ce que ndiyam wulɗan yarta ko ni to. Donc ɗo hare kadi no wodi contracté, en yewtuno fi contracté ka fuɗɗorde. Donc contracté on inɗe wona ko sendi, serta e honɗum, serta e koko woni ɗo long on, par ce que ɗum ɗo e anglais ɓe ney long form, ɓena ɗum ɗo short form. Long form on ko I am not, I am on. Si ɓe taƴiti noon ɓe watti am, enen noon ko short innugol koko raɓɓiɗi. Donc ɗo joni si goɗɗo enima I am not, wono I am not tall, goɗɗo go enima am not tall, ko ya andu ala ko sertindiniɗi, ala ko sertindiniɗi. Joni noon affirmative on kanko ari short makko ko honɗum, ko ennugol am, your, his, her, she's, its, where, your, there. Ko ɗum ɗo wonno. Joni noon sa faala kadi wattude ɗum ɗo négative, yeɓugol négative, short négative on, ko ndu watta ko not on to wonda ɓeyditude. Ay, am not, you're not, he's not, she's not, it's not, we're not, you're not, they're not. Hande kadi adda adjective ma o yeeso. Ɗum ɗon komo falɗa o. Sa falade tall, sa falade short, good, bad, fast, slow, landata adjective on. Kono ko ya mandi to no ɗi windirte no, mantoɗa moƴƴa no ɗi windirte no. Joni noon probléme on koye oɗo woni, goɗɗo no ton kanko kadi ko short négative on, kono kanko ko onno windirte, ko kanko ko ni o windirte. I ain't, you aren't, he isn't, she isn't, it isn't, we aren't, you aren't, they aren't. Ɗum ɗo kadi fo e mum sa falayne I am not, sa falayne am not, sa falayne I ain't. Kono o surtout o ain't ɗo no nawnina jannoɓe anglais bus, par ce que a haalneɓe tun ɓe innama kamɓe o ɗum ɗo ala, ɗum ɗo wawatake haalede. Ko wonnon ɓe famali règle grammaire ko neɗɗo windi, neɗɗo no falja, neɗɗo no yejjita, neɗɗo kadi no haala goɗɗo wonoya seeɗa, goɗɗo go arayna wona non waylita. Donc e nder no woodi kadi winduɓe livre ji grammaire ɓe ni ain't on kan kadi mo woodi. Wono anglais américain kan kamɓe ko ɓeynata kon slang, o anglais laawi ko ɗum yimɓe ɓen convaincre nde no ndaara clip ji ma, nde no ndaara film américain, ko ɗum kamɓe hiɓe gollitira mo ɓeyna I ain't. Kono enen en gollitire mo de toute façon, hay so tawi woɓɓe go ene gollitirtake, enen gollitire mo oɗo noon façon. Siɗa faalamo faamude tigi, sa faala faamude ko ɓeynoyta tag question, ɗum no wara bus e examen ji, surtout wona ka bac ma ɗuma. Sa faala faamoyde ɗum ɗon ko ɓe faama oɗo o façon windugol mo ɗo. Mais nde hewtoyɗen wo ka tag question inchallah, haray hande kadi ko ɗon iyoyten
importance oɗo moƴƴo. joni noon kadi mi andintinam siɗon darde ɗi vidéo ji hara wona fiitu yon perdintanmo on si on faala heɓude nafoore mum ko be waɗon exercice ko waɗɗen ɗo woni si tawi ko I am not ton falɗon gollitirde ɗo wonenugol o I am not, you are not, he is not, maɗum si tawi ko short form on falɗon gollitirde contraction on raɓɓinɗingol ngol ina ɗo wano par exemple I'm not, you're not, he's not, she's not. maɗum si tawi ko sakkitiɗo ɗo o kon off short ɗo kadi I ain't, you aren't, he isn't. ɗi fop majji siɗon faala hiɗo wawi ƴettude ɗi adjective ji seeɗaji ɗi winduɗen ɗo. woni tall, woni short, woni kind, woni mean, woni old, woni young, windiday ɗiɗa. wono inna I am not tall, han hewta they are not tall. min ko on exemple ɗo mi jonni o. ma si ko short inna I am not short, you are not short, ha lanna. ma si tawi ko kind waɗa ɗum ɗon, si tawi ko mean waɗa ɗum ɗon, si tawi ko old waɗira noon ɗi adjective ji ɗo e kala kadi adjective ji goɗɗi iyuɗa ka recherche ji ma ka livre ji. haray joni ko ɗo wonɗen hattude sina ɗum haray vidéo on juuti pandi haray rewtagol ngol ɗo no moƴƴi. wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. amin ya rabbal alamin.